Jalo, ko toon men jeya. Mi yeggitaali Fuuta ɓay ko toon men jeya. Fuuta Jalo, ko toon men jeya. Mi yeggitaali Fuuta ɓay ko toon men jeya. Fuuta Jalo, ko toon men jeya. Mi yeggitaali Fuuta ɓay ko toon men jeya. Fuuta Jalo, ko toon men jeya. Mi yeggitaali Fuuta ɓay ko toon men jeya. Mi faala heɗitoɗaa nana mi yewte mbaadi pullo. Pullo Fuuta on yiɗaa yaweede. Ɗum ko goonga. Ka diina fof ko pullo heedi yeeso. Ɗum ko goonga. Ka pullo hewti o ko saɗi ko tooli. Ɗum ko goonga. A respectay hoore ma si goɗɗo no respecte. Mo beesi mantori ka mum ko Fuuta mi mantorta. Ɓay si satti, satti, sofi ko toon men hootirta. Mo windi ke janngoowo kaawu eto Teddungal himo mo yimmina noon ƴawrirde, ɓe faalaaka e haalude. Ni ni ɓe faalaaka e yewtude. Ɓe inni mo felli hay si eynaali. Awa, ko teddungal e jama o. Awa, en jonnitiiɓe micro o. Ɓe ardi e nooneeji ɗin fof ɗo a ɗuuɗa ko haala. Kono hawni dey, minen mi meeɗa yi'ude suka ɗum ɗo. Min mi meeɗa yi'ude suka ɗum ɗo. Machallah. Ok, aray ko naamuuji men no anndi ɗon no, parce que buy no sikkude milan, aray na, aray milan ko caye ɗen piiji ɗo ala nder ton quoi. Aray meɗen ngari wollugol on, kon ko woni culture Fuuta Jallo. Donc aray min alaa juutinde haala, ko meɗen takkota goɗɗo ƴakkan jon ñiiƴe, meɗen ngardi ɗo e makko baaɓe, ɓen non ko iwruɓe Fuuta, ɓe ari spécial fii événement o. Aray ɓe jonni taɓe ɓe waɗana en konnguɗi ɗiɗi e ko yowndiri e naamuuji men. On jaaraama. Haray innde am ko Mamadou Youssoufou Diallo. Ɓernde am hino hoya si mi ƴettii micro e yewtugol fii Fuuta Jallo. Mi yewtidaama ñande goo, ɓe inni mi wo wonaa mi Pullo Fuuta. Mi lanndii ko honɗum woni tawata mi Pullo Fuuta. Ɓe inni mi wo ko mi Pullo Boowe kono ko ka ley maayo. Mi inni ko mi Pullo Boowe ka ley maayo kono mi senndiri ko wiyetee kon foññe e foññe colli. Ko mi Pullo Boowe ka ley maayo. Ko mi Pullo Boowe ley maayo. Kono mi senndiri ko wiyetee kon foññe e foññe colli. Miɗo wondi e sonnaaɓe Fuuta. Miɗo yewta fii Fuuta. Mi yeɗɗito mi ndaara sonnaaɓe Fuuta. Ɓen sonnaaɓe, si jon galle maɓɓe salminii, ɓe inna wondema, men salay kono ɓe alaa ga. Ɓe anndaa ko anndaa anndi. Si ɓe yewta fii Fuuta, hara ɓernde am hino hoyi seeɗa. Mi waɗi ɓoggi, mi yaha ka boowal. Mi maanita duuɓi seeɗa e Fuuta Jallo. Si dewale no humeede, ɓe innata ɓe sulmo, waɗe ngata e ɓoggi. Ngatal ngal ko honɗum? Ɓoggi ɗin. Haray ɗe nganndi si tawi wonay wala fii dewgal ko ma haale fii ɓoggi. Si en haalay fii Fuuta, ko ma haale fii guri e gatal. Ko ma haale fii ɓoggol. Haray en alaa e juutinde yewtere. Hiɗen mari goɗɗum ko addan nden Fuuta. Miɗo mari ko mi yewta on seeɗa fii Fuuta. Miɗo wondi e sonnaaɓe, ɓe faala holde kamɓe kadi ko honɗum ɓe addori ko yowiti Fuuta. Si mi lanndama fii Fuuta. Ko fii Fuuta si no wowleede, mi annditay fii Bingawal. Beɗo, ko yaare nga wuro. Ay, pellet feere alaa, feccere feere alaa, pullo ko anndira. Ko tenngaande. Ko buuto. Ko baɗal mukkal. Ko leppi. Mi alaa juutinde yewtere. Kono si mi wowlay fii Fuuta, ko maa mi wowla fii finaa tawaaji Fuuta Jallo. Mi addi hannde mi ƴettango moƴƴa. Sonnaaɓe no addere kañum kadi goɗɗum. Kono si a yewtii, ko maa wowle fii ɓoggol. Ko maa wowle fii ɓoggol, wowle fii gatal, wowle fii ɓoggol. Haray mi ina on sonnaaɓe Milan, ko Milan jon goɗɗum, haray mi hewtii, inchallahu. Mi alaa ƴetde tan ko juuti. Milan, assalamu aleykum. On jaaraama, baabiraaɓe, miɗo yaafino. On jaaraama. Haray Milan hewtii ka mooɗon. Mi arda e sama kadi, inchallah. Ok, merci beaucoup. Haray jooni meɗen accude sonnaaɓe noon, ɓe wonɗan ko ɓe anndiri ko kamɓe kadi. Mon grand fils senningol, birno men ngal e aadi men ndi. Haray ko adii adii ko mi salmina on, inni on, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray Jombo. Awa, sali ka gonngol gasi, haray neneji o maray haddani o, e holla en ɗo no yahata no jooni o waaway siifude. Mi yooɓiniriima needi. Mi yooɓiniriima muñal. Mi yooɓiniriima diina kan. Assalamu aleykum. Kadi haray miɗen ngari kam ɗo fii doomugol audio mon ɗo. Haray en jokkay fii joomu kam. Ina noon so wullay noon. Ɓe tappama banto. Teddungal ɗum onon juuɗe ɓen tawi ɗo ɗum nani. Aw, mbaale teddungal ko saɗi mon ko tooñi mon, ko jeyɗon aranɗo mon, ko saɗi mon. Min o accire ni fi Allah, télévision to jawo jaga pal. Jomba sileji seeɗa, tawi jomba eyno, nene jomba, jomba, yalti seeɗa, jomba eyno, jomba, sileji seeɗa, nene jomba eyno. Awa, jooni miɗen arde ka min yewtita nene jiwo on. Ka jiwo on naɓaaɗo miɗen faala mo yiltutude, on yaha. Ila yaɗum jomba e Milan kan. Bamba o kan no woodi? Ehe. Juuɗe ɗe memi kelane ɓe. Wa Milan kelane ɓe way. Okkane ɓe juuɗe. Liƴƴito jomba o yanay jooni. Liƴƴito mo o yanay. Kelle, kelle, juuɗe ɗe meminir, kellane ɓe. Mi torike Allah yo Allah okku en ɓuttinma ɓernde. Mi waajoto ma seeɗa ko yowitii fii dewgal. Dewgal ko piiji ɗiɗi woni fii dewgal boowal. Ko muñal, dewgal, ko piiji ɗiɗi hawri dewgal, dewgal. Ko njuuri e maaro, ɗum woni cobbal, ko ɗum woni fii dewgal. Maaro kon, ɗum woni gorko maa on. Njuuri ndin, ko an woni njuuri ndin. Si njuuri e cobbal jillindira, e maaro jillindira, woni cobbal. Haray ko mi faalama wiide, dewgal, ko piiji woni e dewgal. Galle ko ɗiɗi, ko dogeteeɗe e dogitanteeɗe. Nde toon ma ƴeete ma boobo an, wota wulli ɓernde moodi ma. Wota wulli ɓernde moodi ma, yiɗaa mo, yiɗanaa mo, dankoɗaa mo. Minen enen Fuuta men o anndi, anndaa ko anndaa anndi. Si ɓe okkindiraama, ko honno ɓe jibinta? Ko ɓe jibinanta en ko woni ɗon hannde, cuuɗi men ɗi ko piiji ɗiɗi woni ka cuuɗi men ka galleeji meɗen hannde. Galle ko piiji ɗiɗi woni toon. Galle ko dogeteeɗe, dogitanteeɗe. Mi tori ma jeeji ma booba wonnaa lan galle dogitanteeɗe, ma dogeteeɗe. Galleeji men hannde, ko heewi e dewle men hannde. Gorko on ko wi'ugol, e ndaari suudu, ndaari ɓikkoy, ndaari galle. Wonaa ɗum woni weli e dewgal. Sonna ɓe kadi ɓuri e maɓɓe no jogii ɓe inna honɗum. Taalan, okkortaalan, ndaaratalan, waɗantalan. Ko ngal woni dewgal dogeteengal ngal. Mi jeerike ma bala, mi jeerima wona dewgal dogitanteengal, na dogeteengal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, on jaaraama. Haray miɗo weltanii moodi am woni ko kamɓe woni baaba e moodi am. Haray min kadi neene, miɗo yooɓin ma needi, miɗo yooɓin ma hakkil, miɗo yooɓin ma muñal. Yannuri, mi okkii ma moodi ma fii Allah e fii Nelaaɗo meɗen moƴƴo Muhammadu. Kono naa moodi ma tun mi okku ma, mi okkii ma ɓeynguure maɓɓe nden. Yanni danko ɓe, yanni wonu yaajuɗo. Tagaɗo hay gooto, yanni meɗen. Torike ma ɗum nani. Jaaraama. On jaaraama. Ñammino, hara on piyaali, on yennaali, on haaɓaali. Si on tawi wondotaako, on jonnitee men, men jonniri on men hoore jikke e teddungal e jokkere enɗam. Wota a ndaaru ɓeyngu ma ko wowlata, wota ƴettu wowo, ka wowo naati e dewgal, wonata e dewgal ngal bonii. Si dewgal non bonii, kadi barke heɓataako, wonaa debbo ɗaɓɓata ki ɗon barke, hay gooto ɗaɓɓanaaki ɗum barke. Haray ko yo a wakkilo, a ɓurti wonde responsable, a jaaraama. Ko teddungal ma e muɗum, ko sonnaajo ma. Si a tawi wondotaako,